Sénégal ko hande sardiyankoɓe kani wadde yewtere e ɓore dosgal leydi ngal député ɓe Pastef kolliti tawi ko e ɓore waylitore ko heewi e ko fati e gueɗe gardewleji ndi kono nde eɓɓore addi luural mawgal hakkude sardiyankoɓe Pastef e coalition Diomaye président e nde altinere hande Human Rights Watch ɓayni cimtol patugol e alhaali Mali e nder maggol ɓe garti e fitinaji wargoji baɗɗi immorade konunkoɓe Mali e walde mabɓe Africa Corps kono kadi e boneji ɗi pelle kuliyankoɓe mbaɗi e nder leydi Mali e biyol fedde nde o alhaali ɓeydi ko caggal janguji badnoɗi toon e nder lewru Nayabourou e nde hitande to Burkina Faso kala ɓiɓɓe leydi jiɗɗo jaltude gam janggude caggal leydi ina hani hebde yamirore lamgu tawi koye gartagol jagorɗo tambiɗo gueɗe e jangde towde leydi ndi e on saaha ɓiɓɓe Burkina Faso naaɓe wonɓe toon to leydi Côte d'Ivoire ene jogui goƴa e ngal ɗo pellital mayne kaɗoɓa e nder jangtore nde tedduɓe on calminama bisimilla moon e kabaruji ɗi e fuɗɗode majji Sénégal ko hande sarɗiyankoɓe ina nodda to toon to suudu sardiji leydi ndi gam wadde yewtere e ɓore wallitore dosgal leydi ko fati e dosgal leydi ngal goomu fedde dawra Pastef holliti e nder ɗum ngal pellital addi haalulaji kewɗi faade e dawriyankoɓe ko ɗum saabi luldiɓe pelle société civile kewɗe kolliti yo ngal pellital yowe yewtere yuɓɓine fedde dawra Pastef noon andini wonde nde wallitere nde ndeɓe kolli ko ɗum jaltude ko haaldeno e jonde guendir wannode ɗo e nder lebbi paltiɗi e oɗo saaha kawtal Diomaye président waɗi yewtere kañumne e yesso jaydiyankoɓe ɓe ɓuuri ɗaminade ko wote référendum gam tengtinde oɗo alhaali o leltal gila ñande alarba ɓennuɗo o e saaha wote goomu halfinangu sariya suudu dosgal leydi Sénégal luural e ko fati e ngo waylo dosgal ina jokki ha hande boni kala ina huccidiray e jaydiyankoɓe e nder leydi ndi e wiide biyaɗo yo yurnita golle ngal dental kamɓe ɓe jaggi ko ngoɗo waylo ko gam ustude doole hoorejo leydi ndi Aminata Touré li nga xam ne d'accord nañ ko ci dialogue bi ñu dellu meɗen jiɗi yewtade toɓɓe ɗe enen fof en nanodiri e kalidal ngal doskal leydi ko jeeyi goto fof ko ɗum waɗi e jaɓtade député ɓe hoorejo leydi ndi wi'i wonde jeeɗe ɗe waɗete e nder référendum ko kanko ƴettata holde ɗum yuɓɓinte kañ lay organiser référendum. El Malick ko hoorejo suudu sardiji Sénégal tawaɗa e landa Pastef o wi landa mabɓe ala ko waɗi so wona rewde eɓɓade adduɓe nde laamu ngu ete golle mabɓe fof ina jaadi e sariya leydi ndi a meeɗa nande neɗɗo ina wiya nde eɓɓande yadani e kuule leydi ndi suudu sardiji ndu jaɓi ko bindol ngol suudu ɗosgal yurniti ɗum kay galdigal ɓurani ɗum ko jiiɗa e ɗum ndeɗo eɓɓande ummori ko e société civile hoorejo leydi windi hoorejo suudu sardiji jabti ɗum rewi ko e goomu min batti hen wayloji ɗi holko waɗi yimɓe ina kaala e ko fati dartagol leydi ndi hande subaka he député ɓe leydi ndi ina nodda gam wodde waylo dosgal Sénégal e jonde hubtodinde